Bandiraɓe min calmini mon moni kala inde mun e yettode mun no gonɗon e no gonirɗon oɗon jokki darde WINNDERE-TV e émission mon Sénégal men ko yettude Allah artude hande waddude bandiraɓe yewtere munen Sénégal men ɗum noon mbiɗen mbiya on yon jokku darde ko watte ko jokkon wadde abonné jokkon wadde partagé nde tawno ko ɗum woni ko sembinta golle ɗe ko wona ɗum oɗon gandi actualité de la semaine ko bandiraɓe hewɓe teɗantono ko bandiraɓe hewɓe jinno ko bandiraɓe hewɓe tampani e nder leydi Sénégal walla ni ha e caggal leydi nde tawno moni kala eko addani ɗum o teɗanade oɗon ñalawma lobbo pattam lamo woni holɗum honorable député Farba Ngom maire des Agnam oɗon gandi waɗi hitande fawde lebbi taw mana omo woni e Dummbirdu hunde foof noon nanama hen hunde fof haalama hen kono ko ɓurno jojjude ko bandiraɓe hewɓe ɓurno wonde haqqillaji munen ko yo yaltu nde tawno toon wona place makko en jettiri ɗum Allah e nde o yalti ko yawti ɗum tuggude ñande o yalti femde e ñalawma hande mo kaldeten e bandiraɓe en jii seppo jolow mo bandiraɓe mbaɗata hakkude galleji munen e galle honorable député Farba Ngom moni foof ene holla welemma mum ene holla ɗum ɗo ene sabbino ɗum ene holla dañi weltare wotankoɗo fuɗɗi kono ala ɗo haaɗi ɗum noon enen pop en ndendat jetten Allah mo ganduɗa ko kañum hoddirno e dow Farba Ngom nadde e Dummbirdu kañum kadi hoddiri yo yaltu eɗen mbawi wiide wona Farba Ngom tan woni Sénégal najo tawa ko député tawa ko maire meɗɗo nadde e kaso hono tampere yimɓeɓe tampi e nargol makko kaso min ko battumi hakkille ko battumi nande neɗɗo naati kaso ko femde ñalawma hande mi suwa taw yiide ɗum oɗon martaba noon mo Allah tottimo ko ɗum opportunité so tawi waɗama no foti waɗirede so jagguirama no foti jagguirede so yarama no foti yarede goɗɗum ko wona ɗum paamen Farba Ngom o yalti tawo ko yalti tawo wiite sabu wonani jaltugol définitivement ko jaltugol yaltu tawo hamin ƴewto kabaruji ma yaltu tawo ha kono enen ko woni hen yiyande men ko woni hen ko jiɗɗen haaldude e bandiraɓe en keɗima discours aji kewɗi nde Farba Ngom yalti toon to galle makko en keɗima hen yimɓe hewɓe wiiteɓe ko yimɓe joom konguɗi en ko gonga ene waɗi hen konguɗi lobbi pattam lami baɗeteɗi encouragé cembinteɗi kono ene waɗi hen konguɗi poti ko morlede tigge ha tiiɗa mbaɗe nder gaska walla waɗe e nder mbalit walla waɗe e nder poubelle nanne e nder gaska ubbe enen foof eɗen poti famde Farba Ngom ko député dendagal ɓiɓɓe leydi Sénégal foof ndendi poti e makko ko gonga neɗɗo foof ene woodi ɗo jibina neɗɗo foof ene woodi ɗo jeeya neɗɗo foof ene woodi ɗemgal ngal haalata neɗɗo foof ene woodi diine mum neɗɗo foof ene woodi tarika mum neɗɗo foof ene woodi parti mum kono caggal nde nomeɗa walla caggal nde keɓɗa won postoji caggal nde keɓɗa won nokkuji a natti wonde mo mon a natti wonde mo ma a natti wonde mo diwan ma a natti wonde mo ɗemgal ma a natti wonde mo diine ma kawa mo leydi ndi kala waddi honorable député Farba Ngom yimɓe hewɓe holliroɓe weltare munen kono kadi ene mbayno gubbotoɓe ene mbiya caggal a yalti ko heddi hen hankadi ko poɗɗen ko wadde bolok ko heddi hen hankadi ko hay neɗɗo goto arata e men ene fero jeeyaɗo e men kala ɓiɗɗo leydi Sénégal jeeya ko e nder men sako noon so tawi a woni ministre walla directeur walla PCA walla député gandon honorable député Farba Ngom caggal nde wiya honorable député caggal nde wiya monsieur le maire o natti wonde mo wuro mabɓe o wontimo ɓiɓɓe leydi ndi pop saabu ko jogui ko ɓiɓɓe leydi ndi pop ene jogui hen gueɗal waddi waɗɗi neɗɗo ko soko tawi a ari a salminimo mbiyam woto Allah webtin ko wayni cembinamo duwonoɗamo jaaha kono a fotani nannude hen konguɗi beele yo wiye a haali walla beele yo wiye an de wonɓe gardiɗa
beele yo wiye ande ka cusɗo ka daraniɗo leñol beele yo wiye ande ka cusɗo ka daraniɗo diwan. Farba Ngom wona jeeyede muɗum Fuuta addani ɗum jaggede. Farba Ngom wona jeeyede mum Fuuta addani ɗum woppede. Wona wondemo kaalowo Pulaar addanimo woppede. Wona ɗum. Holko addani Farba Ngom jaggede? Ko Allah ene hoddiri ɗiɗon lebbi ndeɗon hitande oɗon ñalawma ɓennata ala e sago ma o jagge o natata e Dummbirdu no hon hen yimɓe hewɓe natiri e Dummbirɗi ɗi. Dummbirɗi ne kewi façon no natirte ne heewi fannuji moni foof eno Allah hoddiri e dow mum. Allah hoddiri yo nat bandiraɓe noon sehilaɓe hoddaɓe yiɗɓe rendaɓe parti moni kala darima hen darde mum saabu moni kala haali hen haalande mum. So tawi on ƴeewi e laamu président Macky Sall somi juumi jaafoɗon fodde wonde 9 député immunité parlementaire mum ittama. Hol hen bruit ɗi nanɗon? est ce que on nani bruit? Député ji 9 immunité parlementaire mum en ittama hay mbubu ɗojjani. Kono on jii gittugol immunité parlementaire Farba Ngom dillere nde no wayi. Ɗum ko Allah wona kanko, ko Allah rokkimo ɗum. So tawi on ƴeewi régime ɓennuɗo fodde wonde député ji 10 mbaɗama emprisonné naati prison, beele on nani dille baɗe dani. Ɗum ko Allah waɗe makko yidde nde yimɓe jiɗimo nde e fayida makko o walla e inde makko nde ɗo tolni ɗo ko Allah waɗe makko ɗum. On jii bruit yimɓe ɗi dilli, on jii bruit baɗɗi ɗi e dow leydi ndi. Mbiyan tan Sénégal waddi ko Allah waɗe makko ɗum. On martaba on succès on fayida ko Allah feccimo ɗum. Ko maire régime ɓennuɗo holno foti maire uji naati prison? So tawi mi juumi jaafoɗon, so mi juumani elle 105 maire naati prison, kono hay hen goto mbubu ɗojjani, hay hen goto waɗani bruit hono dani. Waddi ɗum ɗo ko opportunité mo ganduɗa ɓe poti ko tukkade hen ɓe ƴeewa ɗum ɗo holko ɗum jogori naftude janggo, tawa wona wiide minen ko heddi hen ko min daroto kala jiɗɗo habde leñol ngol min kaɓade mum ko pittali amen min jeeyata, hay goto e mon yeeyata fittandu mum. Ko jooɗade salon jooɗo e fauteuil kilim ni wutta ɗum, yimɓe ne cati ɗum, téléphone ngaji ne pilma ɗum, ene haala ko weeli ɗum. Kadi ɗum wona konngol. Opportunité mo Allah tottimo o yoɓe ƴeew no mbaɗi ɗum exploité taw dendagal ɓiɓɓe leydi Sénégal ene naftoro ɗum, taw wona gubbade, taw wona hulɓinde, taw wona wiide onon, taw wona wiide minen, taw wona wiide kamɓe, taw wona ko yettude Allah. Nde Farba Ngom jagga femde e ñalawma hande en jii façon fo manifestation façon waɗi ɗo wonde yo yaltu walla ni guila o suwanade façon fof gueɗal waɗama ɗo, façon fof. Kono Allah ne hoddiri ɗum ɗon pop so waɗama haɗatamo nadde kaso. Nde o naati ala fof façon manifestation mo waɗa hay leydi ndi banggueji pop noon. Kono noon Allah hoddirani yo yaltu nden. Nde Allah hoddirno yo naat nde o naati, nde Allah hoddiri nde yo yaltu nde o yalti. Min ko ɓurmi hen teskade ko waɗi fayida kadi ko yimɓe jettrantamo Allah. Manifestation ngaji ɓamɗi wadde e pottital yimɓe ngal ɓami wadde gila nde o naati ha ñande o yalti ha ɗo yarete, hay ƴiƴam rufani, hay goto gañaki, hay goto faɗɗaki. Allah ne wawno jarborade yimɓe ɓe wadde hen manifestation ngaji taw pittali ne keddo hen o wona woytorado wiye kaari maayi koye manifestation yo Farba Ngom yaltu, kaari gañi koye manifestation yo Farba Ngom yaltu, kaari galle mum duppa koye manifestation yo Farba Ngom yaltu. Saabu en jii hono ɗum waɗi ɗo e leydi ndi haadi Allah dandimo e ɗum. Yimɓe ɓe mbaɗiri manifestation e haqqilantagal e karallagal e needi e neɗɗagal waddi so tawi ala ko heddi o yalti hay goto woto waɗi yimɓe ɓe manipulé
wayno kañum woni gardiɗo yimɓeɓe wayno kañum woni dokkaɗo konngol fuutankoɓe walla wayno kañum woni dokkaɗo konngol fulɓe hay goto e mon rokkaka konngol yo haal e dow inɗe fulɓe hay goto e mon rokkaka konngol yo haal e dow inɗe fuutankoɓe aɗa yiiɗi Farba noon a yiɗen ɗum jaam yo wod ko kalduɗa e mum yo wod ko kalanɗa ɗum tawa bandiraɓe fof so nani ene belto jettanen mo Allah ko naati ko femde ñalawma hande ala manifestation baɗɗo ɗo ha fittandu heddi hen ɗum ko yettude Allah ene wawno wadde heddi ko omona yaaha Fuuta omo salminoya bandiraɓe omo salminoya yiɓɓe o wawa yiidude kamɓe pop wawa wonde o wawa wiide kala daraninoɗomo maw naata galle mum walla maw yetto wuuro mum walla maw haalde mum téléphone wawa wonde saabu sa yii tan ko keewi ɗo e Dakar ko e galle makko anda ɗum wawa wonde waddi so tawi o waɗi départ o naati Fuuta galle mo yetti e wuuro ngo yetti e mo yettaki fof bandiraɓe fof yo paam moni kala ene wayno yettama e anniya yettama e ɓernde ko heddi noon ko kanko kaldeten discours aji kewɗi nene ɓenna woto discours aji kewɗi nawormo hande o wona hay hanki o wona neɗɗo tokoso sakanta noon ñalawma hande no yimɓeɓe kolliri no mbaye makko ni yo leel haalde e tawi yo wattido haalde te ko haalata ko yo won ko nafata leydi Sénégal pop wasa wadde heedi heeda to banggue ɗemgal wasa wadde heedi heeda to banggue diwan wasa wadde heedi heeda to banggue leñol ɗum woni ko jinnoɗen haalde hen hay goto min de banggam min to banggue leñolam hay goto mi nelani yo haalanam wonde ene wiya ko min neli ɗum hay goto mi nelani min ko jimmi haalde ko mboɗo e haalande ɗum hooram bandiraɓe fof noon tampunoɓe hen bandiraɓe fof darinoɓe hen bandiraɓe fof sirgidinoɓe hen e banggue fof mo mbawnoɗa darrade hen Allah jarama on jarama Allah yaltini Farba Ngom ko Allah jaggunomo Allah woppimo tawo kono en mbawa wasde jarnade hen Hadiya Habib Bocar Diagana lomtiɗo hunare naɓe so hunare naɓe ngari ko garɗo so garani ko garɗo ɗum noon Hadiya Habib Bocar Diagana Allah jarama a jarama yo Allah sellin sembina kadi a lomtimo hunare naɓe Allah kadi tottimo wune a yeehi ha gasi te mbiɗen gandi hay hunde ala ko paɗɗa hen a fadani hen fistin a fadani hen bujjoy a fadani hen oto a fadani hen galle a fadani hen hay dara saabu kala ko neɗɗo dogiranno hen tawa won ko fadata hen an Allah lubrima ɗum guila hay hunde kewani bandiraɓe Allah jarama on jarama so waɗi ko gantiɗe haala he min ñaguima yaafuya so longguere mawde wari nokkuɗo wa ɗum jomum yilno hen ciao peace and love ha lawol gongol. Thank you.